من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله على ما نقول وكيل الراحمين يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الارض يرحمكم من في السماء يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأليف بنظرة تأتي لنا بالزفر رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نعم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. wato yanziquhu min menne kala wato kuuɗo kuuɗe kalluɗe fof ɗum mennemo azaba kalluka ma al ihraqi bin nari ɗum wuldamo yiite ويقال له دويات معكو ɗum ko giɗa waɗanama ɗum yangara ɗum waɗanteɗa bima qaddamat yadaka gam ɗum ko juudema faggitanima ay qaddamat ɗum ko juudemaɗa faggitanima ga toon ko arti kandidika ko handi ko arti ko juudema mbaɗi ubbira anhu bihima duna gayrihima li anna aksara al af'ali tudalu bihima wato ɗum fassitiri mana woy kuuɗe neɗɗo ɗen ɗi juuɗe gamma juuɗe laataki han kala neɗɗo ngal waɗata fuu ko ɓuri ɗum wuɗgo fuu a yehi junngo hanko koda on piiki a yehi junngo ɗum fiirata koda neɗɗo hanko on ɗum fiyemo to ɗum ɗo e duniya sey nge a waɗi ga waɗgo ni o karoro e junngo hanko ni ala ayi haalin to fa e ngo woodi ni kulol haɗatama ngo ƴetto ngo waɗa goɗɗum hanko ma ngo huwa wa anna allah o anndu jomirawo laysa bidallamin lil abidi jomirawo tabita yo zalumtotoɗo bi zallamin na yo zalumtotoɗo lil abidi jaaɓe muɗum ay laysa bi zi zulmin allah na yo jam zalumi jomum zalumtota ko jeyaɓe muɗum kowa deydey kuugal mum hobbiyete o yazibuhum bi gayri zambin belle ba jomirawo waɗana yimɓe izunu waɗana yimɓe azabana izunu bam en. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. وأتون أبو آية لجبك idon wato woɓɓe laarabanko e ladde ko ɓe ana haɓɓe diina kan kesuɓe andama shani diina kan ɗume haɗata e maaka sai jomirawo wi wa minan nasi woni daga e nder yimɓe man yabudullaha ala harfin o ɓen rewoɓe rewroɓe allah ala harfin wato eɓe ndewa allah eɓe jogii diina amma ɓe ndewra allah woyi i dow seko i nder seko ɓe ndewata dewal maɓɓe ngal konde mana ay shakkin fi ibadati nder seko nder dewal maɓɓe ngal ɓe ndewata allah shubbiha bil halli ala harfi jabalin fi adami sabati wato ɗum nandini dewal maako ngal woyi jippoytoɗo ala harfin dow heɗo hayre fi adami sabati gam ɗum watta ko neɗɗo mana tabitira noon woyi ɗum waɗata ko dam saboda woy kama keɗɗo dow haare kaddona to dow maare kaddona caka maare o jooɗi kaɗo heɗ geefe maare o jooɗi o falotiri maare kama one si falago e maare to joonema ko neɗɗo nde waɗoma to woy nden ka diina maɓɓe ka waɗoroma ana kama bonono wa in asabahu kayrun hanko dewrowo allah woni dow nder seko wa in asabahu kayrun nde tawi o heɓi nder diina kan da o naati ka kesum sai o tawi alheri e nder maka ɗumene woyi alheri ɗum hamɓe o heɓi da o naati ga nden nono to wonko o jogaki o naato a nder dina ko woni nder keferji mako o kamaka misali o woodi jukkunna ko ñawugol ko on da o naati dina ma sai allah hoynanima ñawugol ko hokkima jamu wa salamati ɗi jamuni fi nasfi yonki mako wa maalihi e jawdi mako mana yiyaɗu mako fu o heɓi jamu nder wuro mako fu to ɗum waɗino inma annabihi sayne no deƴƴa e dow diina kaɗa ka joni kam mi heɓi diina joni kam kadi mi heɓi diina mi naati diina handalagal naatumi diina kam jamu ɓanndu amma yo wayliti jamu iyalu amma weldi keɗɗam am ɗam keɗimi ala ka lumira maɗum fuu ɗum waylita keɗan naatumi diina o
o waɗa ga wiigo noon nahatuɗo ka e dow seko kenan wa in asabahu fitnatun asabatu fitnatun nde tawe bo fitina goɗɗum heɓima bo mihnatun imtihani goɗɗum yiɗum daga e Allah sai on haati diina kan sai fototiri on haati ka ila balɗe ɗe sai ngel ñawuhol goɗɗum waɗi ga heɓgo mo nden no bo o jamano sai o waɗi ga ñawugo sai markal maako waɗi ga ustago lumin maako waɗi ga lallugo goɗɗum maako fu sai o waɗi ga lallugo ɗo on haati diina kan imtihanu kenan daga e Allah fi nafsihi yonki maako maali ko jawdi maako ko laato hoy o yamɗa ko bo laato goɗɗum heɓimo ko heɓi jawdi maako waɗi ga ustago ko iyaluro maako goɗɗum waɗi ga heɓa kaɗoya kayi ka bo dina in galaba ala wajihi sai o ruɗɗito o witta ala wajihi dow yeeso makko mana o witta to on to iwoyno ayra jailal kufri o witta fa koye keferaku maako o wiya kaye min ka dina gadana hatumi ka jam heɓa jam gadana hatumi ka dinan heɓa jam nanɗo kay dow seko kenan to on ɗon to o waɗi noon kasira duniya wal akhira lalle o waɗi o rustake duniya maako e lahira maako kanjum kasira duniya bima waati ma ammalahu minhu gam fatoraki mo ɗum ko awanta ima min ha dagay dina kan wal akhiratu lahira e han mas daɗima waɗa ko heɓata e lahira makko ɓil ko wuri gam kefirci makko ɗum enani jomirawo saboda jomirawo hawtantaki hanko bo o wi'i ay gam o heɓa woyi jam o wutoto dina Allah wa zalika ɗum huwa alkusranu mubin hanjum ke rusbare ma wunde wangude albayino wangude يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد يدعو لمن ضره أقرب من يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد ويدعو من دون الله سايما ودغا نودو be badaga noddugo yaabudu be ndewa wuyi be badaga rewugo hambe yimbe rewobe labbi be badaga rewugo min dunillahi na Allah be badaga rewugo goddum min ashanami daga labbi mabbe be badaga rewugo hunde ma la yadurru neddo badaga rewugo hunde dende torrata dum illa mi yabudu gam arewane de torratama wa ma la yanfa'u de botatama bo in abidahu gam arewinde ma la yadurruhu wa la yanfa'uhu nde torratama gam arewande kamma bo gam arewinde nde botatama gaddo gaɗa jooɗi an ɗo gaɗɗa garigo ga ɗum arewede zali gaddu waw nde to fa bo arewi hunde laatinde ga arewande nde botatama gam arewande nde torratama to arewinde e nde botatama jooɗoɗa mbaɗaga huugo kuuɗe ɗe gaɗa bote ɗe gaɗa torra ɗum ɗon zali gaddu a ka addu'a ka ɗum ibada ma nden ɗum ɗon ibada hanjum e huwa dalalu majjere albaidu woɗɗinde anil haqqi daga e goonga يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير يدعو سيم بدغا ندغو لمن ضره wato yaɓɓuɓe waɗaga noddugo ɓe waɗaga toragoy man on mo darruhu torra muɗum ضره أقرب من نفعه يقول من ضره أقرب من نفعه wato ɓe waɗaga noddugo man o ɗum ko laati darruhu torra majum agrabu hanjum ɓuri ɓaddago ibadati i dewal majum ta rewi ɗum torra majum ɓuri ɓaddago min nafihi i dow bote majum inna fa nde tawe ma daato ɗum botima ma bi takayyulihi i hakkilo maɗa hiila hakkilo maɗa koda ani hiila hakkilo maɗa i ayiya bote majum ɗum wodanma to ga ɗum ɗum waɗa botejo torra majum ga ɗum ɓuri ɓaddago ma e dow bote majum ɗum labi isal mawla halli wato omo ndewatama ana ay huwa ay annafiru balloma wala bisal ashiru halli e o gondo maɗa a sahibu sobajo maɗa mo sobotirɗa keyi mana rewgo wonde huɗana Allah wa iba zicru shakki mana on wato tokkiɗi o innuki mana seko bil kuswani rustare bi zicri lmuminina bissawabi إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد واتو أو جومراو إني وأنا بندا إلى بلبراكو ودنيبه سوي تو أما بهانومن مؤمن أبو هانومن تو بذكر المؤمنين جومراو تكني وأنا ويباو واجب ذكر الشاكي بالقصور ɓaawo maana innuki sekoɓe hanɓe waɗɗo rustare ko wodani ɗumen to sayi jomirawo inni bi zicri l muminina inniri muminina bo bi sawabi mbaɗa jaari muɗen hanmen wodandi ɗumen fi ceewa inna allah o andu jomirawo yudkhilu alladina amanu wa amilu salihati iwanana ɗen waɗɓe imanu o amilu salihati neɗɗo waɗi imanu e annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallama waɗi imanu e alqur'anu maako waɗi imanu e annaba en horiɓe fuu gabaɗa heɓɓini imanu muɗum kamma gada yo tokkin kuuɗe boɗɗe waɗi ga huugo kuugal bolngal on ɗon kam kuuɗe maako ɗen e kuuɗe ɗen ɗe huwata minal furude daga e farillaji maako wannawabil e nabilaji maako ko waɗata o fuu o waɗi ga waɗigo ɗum ɓen ɗo waɗɓe noon hamɓe kam jannatin tajri min tahtil anharu aljannane ko wodani ɓe kanka sofinayi doggata lees muɗum inna allahu andu jomirawo yafalu ma yuridu o huwey ɗum ko o muuyi wala bi'omo jomirawo mo hankone fa'alun lima yuridu min ikramin man yuɗi'uhu e hanadi man yasihi jomirawo o gonɗo wawde teddingo man yuɗi'uhu on ɗowtaniɗomo wa e hanadi man yasihi yawnuki on bo gedduɗomo ñande jahango من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. واتو on woy gikkuɗo o woy ñumɗo koddirɗo e hoddirore muɗum allah yansurahu llahu allah woy wallata annabijo muɗum muhammadou sallllahu alayhi wa sallama nabiyahu annabijo maako fi duniya wal akira o wi woy allah wallata annabijo duniya e layra ko annabijo wiyata kan allah e wallay en allah walleyde diina meɗen allah ne ballowo nasiru honne ballo omo neɗɗo to yikki o kefeere to ñumti ayum na on gonga annabi sallah sallam wiyata fi duniya ɗo ɓe duniya wala akirati lahira bona annabi jom gonga wiyata to ta a ñumti na on gonga ta a yiɗima faliyamdudu bi sababin ila samai ta a yiɗima haɓɓoy ko foɗida bi sababin iyara kowol bi hablin iyara kowol ma haɓɓoygol gada toon asamanji haɓɓoygol gada asamanji ila samai gada asamanji ay sappu baytihi yashudduhu fihi wa fi unuqihi ko bo haɓɓangol gada asamanji ko bo haɓɓangol toon dow mbippu suudu muɗum dow suudu muɗum gado jimbitoyngol gado haɓɓe dande muɗum e maagol haɓɓa dande mo maagol to ñumti woy ayi to ñumti allah to walli annabijo neɗɗo mone nanata e maajum summa li yaqqa hooti daga hubino e yara gol li yakata neɗɗo gam ngol ɗeɗɗa ɗum gam liyaktaniɗa bihi gam ɗeɗɗoro e maagol بأن يقطع نفسه من الأرض شيء كان قد تأه هور مود من الأرض دعك لازم على قد هبينه ينقول قول جيل تقدر حب داند ما قول تنتي ويمانه نارتا قام النبي صلى الله عليه وسلم يقول أيد الله ولا النبي تعيي مانه نارتا إي الله ولا النبي تو حب يارك ودان ما جيل تعيي ما أنا فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ كما ننو إشرين يا بيتا أهازته مت إن عيشك أنكدو تعيد ما أنكا سطور النبي كاسطور النبي صلى الله عليه وسلم تعيد ما يخوفا ما أنغون هنغو بري إلا غو إمانا فلينظر دار هل يذهبن كيده ما يغيظ أندا كيدي ما دون متأودي دو أدي هوري ما anda woy kaydi ma ɗum yo dillinante ma yangidu ɗum ko mone ɗum nanata ko bo ɗum dillina e wallide annabijo ɗen wallide annabijo ɗen hayrane dama an mone ma ɗum nanata fi urmi nusrati nabi sallllahu alayhi wa sallam ndara anda haɗe allah on kadi o walladen annabijo ma ko muhammadou sallllahu alayhi wa sallam minha almana falyaktani gaysan minha fala budda minha ta a yiɗima ɗeɗɗu hoore maɗen mbara hoore ma gam tikkere fala budda mina seko wala allah walla annabijo muɗum neɗɗo wallite ndeni
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد وكذلك بنون واتو جومرا بنيدوي بنون من جبين آيات أي مثل إنزالنا الآية السابقة بنون من جبين آيات آرتو من جبين النبي جو آيات آرتو ظاهر من جبين ده وأنزلناه نوم من جبين أنتم القرآن الباقي koriɗe ayaji alqur'ana ngal ma noon no min jippiniranimo ayaji ɗen ton arana ɗe min arti min jippinanimo to noon min jippinirantamo koriɗe ɗen ma ayatin bayinatin zahiratin haɗum o wi ganguɗe gaddanɓe gaddoje sharia ka zahiri gangu ka noon min gaddiranta ɗe annabi sallllahu alayhi wa sallam wa anna allaha o andu jomirawo yahdi man yuridu yo handita ommo o muuyi o handitira ɗum e ayaji ommo o muuyi handitiri goɗɗum e ayaji wato gam hanka sharia hanka neɗɗo handitorto wato e zahiri sharia hanka ne kanditohama e haqiqa bo allah ne kanditowoma lalle e zahiri say to a waɗi imanu ɗum ko ayaji sharia ayaji mbi to e haqiqa bo kadi allah hano turanoytoma kanda e ɓernde maɗa hadihi ma'rufun ala anzalnahu إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد وإن الذين آمنوا andu ɓe waɗɓe imanaku wato inna alladina amanu walladina hadu a dinaji ɗiɗi giya tawde dinaji jowi yimɓe dinaji feere feereji wojo kasi jowi ɓen hamɓe ne inna alladina amanu gonduɓe ɓen hamɓe ne inna alladina amanu waɗɓe imanaku e jomirawo e annabijo mako muhammadu sallllahu alayhi wa sallam e alqur'anu mako walladina hadu e ɓen jogiiɓe yahudansi humul yahuduneke yahudanko en wasabiina yo iɗen ɗon jama'aje ɗaifatu minhum jama'ade daga e maɓɓe senditinde daga e yahudu wannasara e nasarinko en walmajusa e majusinko en ɓe fuu maɓɓen walladina ashraku e ɓen ɗum mushrikul arabi en rewoɓe labbi ɓen ɗa majus en bo rewoɓe nangue en koode en ɗum en ɓe fuu maɓɓe allah yo hendidire inna allah andu jomira yafsilu bayno ɓe hendidire hakkude ɓe yawmal qiyamata ñande jango noyne o hendidirta ɓe biirqalil muminina aljanna o nahana mumini en ɓen ɗum ɓe o wi inna allazina amanu ɓe o wi amanu en ɓen hamɓe allah o nahana e ɓe aljanna ñande jango wa idqalu gayrihim nnara ina hanuki tana en maɓɓe horiɓe tokkoyɓe fuu bo ma'ana walladina hadu wasabina wannasara walmajusa walladina ashraku ɓen ɗo fuu jawmirawo nahaneɓe azaba muɗum ñande jahango ngam ɓe fuu maɓɓe ɗum fewre ɓe jogii hamɓe ɓe ɓe nayo inna allaha ala kulli shay'in qadirun jawmirawo bo ko inna allaha ala kulli shay'in shahidun jawmirawo bo ko andal maako yo jahalirngal ala kulli shay'in e dow kala hunde fuu min amalihim daga e kuuɗe maɓɓe mana alimun bihi anduɗo kuuɗe maɓɓe ilma mushahadatin andal ngal zahiri anduɗo kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء جومراوي يا رسول الله أي ألم تر أي يا رسول الله أي عندي يا رسول الله أن الله عند جومراو يسجد له من في السماوات معنى كيفيرو to yiɗi yo warrewa allah to yiɗa bo to o rew allah hanko andi gam o rewi allah o rewa allah allah na han woodi haaje ma ko hanko woodi haaje allah haaje jawmirawo
أن الله أن جوم رافا يسجد له من في السماوات قام أن أروا الله ما كون در أسمانجي ملائكة إن كو تزمان در أسمانجي فو قبا أدا أسمانجي دي ما يهور ماجي فو إنهم دوادي كسجدان جوم رافا نيدو دum boy dum sujidanamo wa man fil ardi no dum ko yido to der lesdi gada kowoje maari ko woni nder maari goddum en gi'atama enen i wobbe mu'mini en i wobbe ibadullahi salihin en fuka ba ada di wadi gare ko jomirawo dow lesdi washamsu non nange marangi a to ge fini kullum ge farlita non giata to fini ge fudoyi ge dilli wo kashiram age ge hayge witto ko nde kullum non no jomirawo ndi ge dalata godum hange ma jomirawo ge rewata wal qamaru non lewru hayru ma non no bowdani maru kullum non idu nyande arande to en giidu du famara du idu mawna faandu har sappo je kam magal wade ga ustago fu nder dewal jawmirawo du woni wan nujumu nden gi'a koode haare ma konde ito woni rangi anude ɗuɗu ajum Allah ɗum rewata wal jibalu nden gi'a kaƴata e inaare to kaaƴa mbelni gi'a ko o ina e ɗum kaaƴa ɗe keewi hanje ma ɗe sottata ɗe deƴƴi inaare goɗɗo Allah resri ɗe ɗo wiide ɗe ndesoro noon ɗe gaɗa e ko sotto saboda Allah ɗe ndewrata noon washajaru nden gi'a leɗɗe hanje ma wonde o kasire iki yiilo iki liilo iki yeƴo iki waɗi ga rewrugo Allah noon no yi'ata iki waɗa fu Allah ki rewata hanki ma sa e giiɗa iki deƴƴiti iki ɗon holla Allah e goto sa giiɗa iki waɗi ga yeƴago iki ɗo la ilaha illallah hanki ma wadda wabbu noon dabbaji ɗi gi'ata hanji ma eɗi jaha e wonde o kasire eɗi kuuna ananata no ɗi mbi'ata ɗum fu umajum wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi gabaɗa kala ko giiɗa fof gabaɗa e majum ɗum giiɗa ɗum Allah tagi fof ɗumi ɗum ɗon ɗan adam tan lettanto Allah ɗan adam feeri ma ɗum tan lettanto jomirawo say bo ginnaji a hori lutti fu gabaɗum ɗo waɗi ga rewu Allah to ace ta a yiɗima rew Allah on ta yiɗima ta rew mum a sarama an kamma o woy ay yaqda'u lahu ma yuradu minhu ɗum fuuyi ɗum ɗo yankinano jomirawo no wonno muuri ɗum yankinaronomo e ɗo ɗum yankinartomo wa kathirum min annas non ma i ɗum woɓɓe kamma e nder yimɓe ma woɓɓe ɗon hamɓe ne muminen ibadullahi salihina woɓɓe waaloɓe e naafa ginto i annini koodeye ɓe ɗon kooda na o annini na o naaɓe ɗon to jooɗima ɓe ɗon jogui la ilaha illallahu i ɓernde maako faange a wonde o kasire an a anda yo jooɗodi ane maako yo jooɗodi kama noon no cheikh ibrahim wiyata yasiruna sayran fil majalisi fa ajaban li sayri julusin yusbihuna suhura io jooɗi amman on gadda e waɗi ga jahangal maako ngal dewal Allah wa humul mu'minuna hamɓe kay mumini en bi ziyadati ɓesduki maɓɓe alal quduwi dow yankinanaki jawmirawo fangiya kode fi sujudi salati ɓe waɗi ga ɓesdugo sujudaji julɗe maɓɓe mana ɓe waɗi ga ɓesdugo julɗe maɓɓe ɗe naafe konde wa kathirun haqqa alayhi l adabu to amman nder duniya ɗum ɗum wuɗɓe woni nder maɓɓe hanumen bo henanake ɓe hamɓe bo wajibanake ɓe azaba jawmirawo hamɓe ne lettiɓe ɓen kewi homru kafiruna hamɓe ne heefer ɓe lettaniɓe jawmirawo ɓen لأنهم أبوا السجود المتوقف على الإيمان gam hamɓe ɓe calake ɓe sujidana jomirawo ɓe juula farillaji maɓɓe ɓe darna farilla maɓɓe ɓe calake ɓe ndesa ɓerɗe maɓɓe dow imanaku i waɗgo imanaku e jomirawo to fa kadi to iɓe giɗi ɓe ngar ɓe ndewa Allah to ɓe giɗi to ɓe ndew Allah on mo Allah yawni ɗum wa man yuhini llahu on mo Allah yawni mo lahatinimo shaqiiji o ɓi yiite fama lahu min mukrimi no girruɗamo fof anni ɗan adama kowoni Allah kam iɗo wondi annabijo muɗum Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam amma enen say ɓe wi'i ƴamɗoma fama lahu min mukrimin o wala goɗɗo teddinowo ana o wala goɗɗo diskomo on mo Allah riskay wala goɗɗo diskomo e dow mbeɗu lesdi inna allahu annu jomirawo yafalu ma yasha ko ɗum ko o muuyi nder jeeyaɓe mako bono ɗume min al ihanati yawnuki woɓɓe lahato yo ɓiɓɓe yiite shaqi yo ɓiɓɓe yiite wal iqrami lil muminina yo teddinki mumin en bol hato hamɓe bo ɓe mumin en nende jangoɓe fu maɓɓe hamɓe bo ɓe riskaɓe هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود
ولهم مقام من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق هذان كسبان اقتسموا من ربهم في ربهم فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يشهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقام من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق جوم راوي هذان كسمان اقتسموا بيدي دفودو تيروبه واتو همبني واتو مؤمني جو كيفيرو هذان كسم المؤمنون فودو تيروبه كسم والكفار الخمسة واتو بي فودو تيروبه معنا افندا دو وي انغرا ان الذين امنوا والذين هادوا والصابون والنصارى كم سبوده هيفربه بن هانم وي kasije hambe feere mabbe waje kasije nayi be ngoni ko jowi ma hambe feere mabbe innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabina wal majusa wal ladina ashraku hambe jobe heeberbe hambe ma fee'i be mbadiga habdugo hakkude mabbe duubi duuddi hakkude mabbe ko be biya diina amin ne diina gonga hakkude mabbe da juldam ko wari dum tabbitini hanjum ne gonga i dow mabbe to say ɓe bitti ɓe fuu maɓɓe gada ɓe kawtiniri ɓe laati go'o hamɓe kadi ɓe mbi to joni no mbaɗaten goorenma haɓɓere men enen bittenma kaɓde ni ɗum ɗa e ɗum annabi muhammadou sallllahu alayhi wa sallam hanjum jomirawi toon hasani kasmani ɓe ɗiɗo foɗotiroɓe almuminuna kasmun wato mumini e ɗum foɗotireɓe wal kum kasire go'o ma'ana wal kuffaru kamsatu kasmun nonma heferɓe ɓenɗa e kasije maɓɓe jowino nane hande ɓe garti hamɓe ma on kasire ore ɗum kasmum jokkidiɗɗare ore inde mumini en kenan wa huwa yutlaqu ala alwahidi ɓe fuu joni kam ɗum hawtiɓe e dow go'o hamɓe goɓɓe fuu maɓɓe wal jama'atu e jam'aje maɓɓe ɗen fuu gabaɗa ɗenɗa ɗe fuu joni hamɓe jo fuu ɓe garti ɗum jam'are ore اقتسموا في ربهم بفوما بفودوتي في ربهم يعني في دينه در دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم بفوساي بمبيتوي بكاوتيني همبه بمبيتوي كادي بي كادين النبي جو هانكا بكونتا فالذين كفروا قضي اللهم ثياب من نار ويبندن هيفه بجومراوي قضي اللهم ثياب بتاجناما معنا بتاجناما ياديجي بكولتيناما كولتال لهم دو ثياب كولتا من نار غال ابدييت lalleyda ɓe dari ɓe mbi ɓe kone dina annabijo to ko ɓe tabbitin ɗum ɗo ɗum koltal ɓe taƴana ɗum yaadi ɓe taƴana yaadi bo ɗum yiite ɗum ɓe ɓornoto yalbasuna ha ɗum ɓe ɓornoto ɗum yani ko wiyani ɗum ɓe ɓornoto ɗum toggore hayrenede neɗɗo andi oy a ɓornoto nde fiɗinma gaba aɗande fottina ɓandu maɗa hanji ɗum nandinan ɓe toggoji o yani o hiiɗa ɓe himum naara mana yiite yo fiɗitey ɓe fotta ɓe yusabbu min fawqi ru'usihimul hamimu ɗum wa'anjanayo e ɓenge yiite ngel min fawqihim daga dow maɓɓe gala dow ko'e maɓɓe alhamimu nebbam kumpi ngulɗam kama mbi'a ba immay ɗum wawñine ɗum defa ba immay kama ngula kolta defa ɗum na ɗum wawñi gada iwnano e muɗum gala dow hoore maako ɗum haari yiite gada iwnano ɗum dow hoore maako ñumtana ye kolta hanjum wuusi ɗum iwa dow ko'e maɓɓe alma'ul baaligu nihayatal hararati ndiyam powɗam narkiɗam laatiɗam ni ha jahruɗam iyaka kempe no tindinirta powɗum fuuɗam ɓurino mana yusharu yuzabu bihi fi butunihim gara ɗam fuuma a jam ɗum narkeɗam ma hanjaɗam ma fi butuniya ɗam wa'ata ɗam nder deedi maɓɓe ɗam narka ko woni nder deedi maɓɓe ɗimma min shuhumin wa gayriha daga ko woni nder ɓalli maɓɓe ko nandi ɓelle maɓɓe ɗume fuu i ɓanndu maɓɓe gabaɗa ɗam fuu ɗam roosa ɗum nana ɗam iwa mo ɓanndu ɗam nahara nder honnduko ɗam wula ko woni nder maako ɗam wula ɓelle maako gonɗe yaasi ɓanndu maako lare maako ko ɗume ɗam fuu ɗam ɗaayo ɗum ɗam itta ɗum tashwi wato min shuhumin wa gayriha wa tashwi bihil juludu ɗam ɗaayo lare maɓɓe fuu mana ɗam itta lare ɓalli maɓɓe fuu gabaɗa ɗam ɗalamo wala o sayto naɗa hil hati mum ƴiye maako tan
gama saboda ɗam wuli kusel ɗam wuli laral ɗam wuli nder maako nder ketetti maako fu gaba ɗa wala ko ɗam ɗali wala hum maqami min hadidin kamma e ñande jahango ɗum wodaniɓe wato maqami ɓooli nafa bakingal ɗo ɗum heeƴiɓe kamma e woodi ɓooli min hadidin ɗiɓde jamdi hanji ma ɗi mo Allah waɗata malaika en ko heɓa daga ɓoltugoɓe ɗi to eftoake kama o immotoma malaikaji o fiye mo wiyama wittu nder lesdi li darbi ru'usihim ɓe waɗaga fiigo koye maɓɓe malaika en piira ɓe ɓooli jamdi koye maɓɓe ɓe witta lees kullama radu an yahruju minha min gammin uidu fiha ko nde ɓe muuyi woy an yahruju ɓe mburtoyto min ha daga e nder ɗam ɗon ndiyam ngulɗam ɓe ñumti ɓe mburtoyto nder azaba ɗum ɗon ɗum ɓe goni ay annara ngenɗo yiite ɓe nani na awɗum ɓe ñumti min gammin ɓe mburtoyto gam suno ngo ɓe goni nder muɗum ɓiɗɗam yalhaquhum biha goɗɗum hewtini ɓe uidu fiha sey ɗum wittinira ɓe ɗin ɗon ɓooli ɓe wittinira ruddu ilayha bil maqami sey ɗum wittinira ɓe ɗin ɗo ɗin ɓooli to o wi o wuto pakkomo gaɗɗon ngam ɓolaga ɗo wittayi wa qila lahum ɗum wiya ɓe hande kam onon manon no mbira ɗon no ngare tokke annabijo Allah annabi Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam caliɗon mbiya ɗon rakko qur'ana wi mbiɗon ay qur'ana nga ɗum gimol mbiɗon Allah bo ay mbiɗon ko Allah wi na on gonga mbiɗon annabijo on ma on bokajo mbiɗon alqur'anu ngal ma on gimol pewnuɗon ɗum fuu to hande ngarendi e sakama ko majum meeɗe nanon sakama ko majum seɗɗa o gaɗumi nder majum gam faaji oni ɗum hori wa dhubu adaba alhariqi meeɗe azaba ɗum alhariqi gulɗum ɗum yiite gam saboda na yiite tanne azaba jomirawo azabaji jomirawo yo ɗuuɗɗi goɗɗi ɗin ay albaligo ni hayata ihraqi jahar ɗum iyaka nguli waɗa ko ɓuri ɗen ɗum daga e powɗum yiite ɗi waɗa ko ɓuri ɗum ɗum ɓen ɗon nanata e ñande wa qala fil muminina jomirawo sawi to ɗum ko heferɓe mbaɗana ɗiftinanaɗe to ɗon ko Allah hokkata mumini en boyeso إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير جومراوي torton ko heferɓe azabaji ɗi heferɓe mennete to ko wawi gueɗal muɗum ɗon gueɗal mumini en bo inna allah yudkhilu alladina amanu andu ɓen ɗo wi'aɓe annabijo ɓe mbiya alhamdulillahi wato ɓe ɗum tawi dama ko e dow dina en kanton ka nasara ɓe kubini kama bono abdoullahi binu salamin en ko nanni maɓɓe inna allahu andu jomirawo yudkhilu alladina amanu yo nahanay mumini en yo mumini en ɓen fuu ɓe joni allah on hanay ɓe wa amilu salihati ɓe mbaɗi imanu ɓe kuwi kuuɗe maɓɓe boɗɗe yudkhilu alladina amanu wa amilu salihati jannatin allah nahanata ɓe on hanay ɓe aljanna kanka sofi nayi doggata les muɗum yuhallawna fiha min asawira kamma e nder ma ka ɓenni naro ton ko koltinte o wiyen ɗum holtineɓe yusabbu min fawqi ru'usihimul hamimu na hanjum ɓe mbaɗante hamɓe hanjum ne kollan ɓuɗɗi allah siyabun min narin kayna hanjum ɓe mbaɗante hamɓe ɓuɗɗi allah siyabun min narin koltal ngal yiite ɓe koltinte to ɓe ɓoro ɗon ngal koltinte yuhallawna fiha min asawira ɗum holtineɓe koltal fiha e nder wuro aljanna goɗɗo gongo ɓe goni min asawira min zahabin wato daga e koltal ngal min zahabin ngal shardi kanyeeri wa lu'lu an e lu'lu'uri hanjum ne bil jarri nan lu'lu an zahabin ɗum kenan min huma ay bi an yurasha al lu'lu'a bil zahabi ɗum wadda ɗum waɗa ɗum ɗakkana koltal ngal ɗum holtiniɓe bongal ngal ɗum wadde ɗum ɗakkana ngal lu'lu'uri kanyeeri ngal ɓesdane jalgol ngal ɓesdane woɗgo ta tenimo bo a wima to da omi ɗoɗɗi duniya wane maɗa daramo saboda guite maɗa dakkata dara jeygol ma ako ngol nden wo bin nasbi fan ala mahalli min asawira ɗum kira wa libasuhum fiha harirun o wi kay koltal maɓɓe ngal gaɓaɗama ngal fuumagal ngal landi huwa almuharramu lubsuhu ala rijali fi dunia hangal ne ira ngal ɗo ngal ɗum wi'e ɗo iɗo duniya dotti en ɓornata ko ngal ɗum haramu saboda kanyeeri to kanyeeri lantingal woodi to ira magal i du lahira bo ɓe dokkete gam koltal maɓɓe ngal lahira hanjum ɓe mbiyana dotti men to ɓe ɓorno ngal ɗoɓɓi duniya hanjum duniya harminanagal gam dama
ko keɓata ilahira aksari majum sayde nandu majum a heɓata ɗum ɗo e duniya hanjum jomirawo harminani ngal duniya e dotti en ɗo e duniya wi goorengal onon sa on jeehi to lahira mumin en nden keɓon ngal to ngal woni وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد واتو وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا في الدنيا بكندي ترو هم بمؤمنين كود ما بكندي ترو دو الدنيا إلى الطيب دك شني يقول كونغول من القول دك كونغول هنقول كي لا إله إلا الله لا إله إلا الله هنقول بكندي ترو دو الدنيا ما هم بمؤمنين وهدوا إلى صراط الحميد lalle bo ɓe kanditoro kamma ɓe kanditira ila suradi faagoy ɗatal alhamidi gettiɗiningal ayi ɗariqillahi hangal ne ɗatal jawmirawo almuhamuda gettiɗiningal wa din hiidina jawmirawo gettiɗini ka إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكل فيه والباد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكل فيه والباد جومرا وبيتو أما فأندو كما بندون هيفر بين لا تيبهم كيفيرا كوني كوغل مقبدو إدونا در كيفيرا كتنبين غني فابلاتي ويصدون عن سبيل الله تبناني جو نتو يهينا حتى دين الله sayɓe keɓaɗaga heelago ɓe kay e ɗume mbatta kan ɗon dinaraɓe mbaɗaga hollugo woɓɓe ɓe andaga aybeji ma aka ɓe kaɗa ɗum en naata ka hanjum e faddaki lawol jawmirawo kenan ɓe kaɗa ɗowtanaki allah anil masjidil harami ɓe kaɗa yaadu suudu kaaba hijjoyki suudu kaaba koɓe mbi fu ɓe mbaɗa daɓɓereyhol maɓɓe no ɓe karranine kuugal heferɓe faaji woni hen allazi jaalnahu suudu kaaba ndun ɗon inji jawmirawo ndumin mbaɗi ɗum mansakan wa mutaabbidan ndumin mbaɗi ɗum rewrude wa mutaabbidan to ɗum rewata allah to jeyaɓe allah linnasi sawa'un wato to yimɓe jeyaɓe allah rewata allah on imaru hurmidankeru ke suudu kaaba linnasi min mbaɗani ndu yimɓe sawa'un il akifu fihi wal bar yo fotey imaru al akifu lismiɗo jahaɗo jooɗi almuqimu fihi jooɗiɗo nder maaru mana wo gonɗo e makka ɗum yo fotey hanum ma yo waɗe ɗawa fi imaru herewa allah imaru gonɗo e makka ɗum ma fihi imaru wal baadi non ma gonɗo ladde a ɗaari mana torƴoytoɗo wara wonde wo kasida hanum bo iwoyo gongongeji ɓadaki yo e kerol fu gabaɗa kowa sawa'un ne mana yo fotey imaru kowa wajibi mo allah hokki damare huno e hara fu wajibi dow muɗum anaya handu ومن يرد فيه بإلهاد بظلم نذقه من عذاب أليم ومن يرد فيه بإلهاد بظلم نذقه من عذاب أليم ومن يرد إلى مؤمن أمبي مويدو يهي سودك أبدون ومن يرد أو مويدو فيه إمارو yo woodi damare no yahara o musulmijo o woodi damare no yahara imaru fihi imaru say o ɗo muwi ɗoylaki imaru ay lahati o yaha o hijja o yaha o hijji suudu kaaba alba'u zaida to koka qur'ana waɗama zaida bi zulmin o sali o yaha ko bo o yehi ɗum ma toon i suudu kaaba ɗum o yehi say o waɗi goɗɗum zalumci ira ko haɗa wakki kenan imaru to neɗɗo sayi hijjata laati o waɗi goɗɗum ko waɗatake ko o waɗi gonga dabbaɓa ko nandi imajum inare neɗɗo nden to ɗum harmini biyanirta kaba mana o maggotiri wonde hunde mata nder kuje ɗe ɗum haɗi huwego e nder inare man hiya nder ko ɗum haɗi walaw shatamal kadimu koda kadimijo suudu kaaba ndun o huuɗi o wi wonde wolwere nde wela e nder ɗo ɗum nder haji maako inji jawmirawo wi neɗɗo to waɗi noon tooɗi haji ɗum to hijjata waɗi ɗum inji jawmirawo wi nuziquhu min azabin alimin min mennemo daga e azaba alimin sha'atuka amman na azaba lahira o mennete mana mu'limun sha'atuka ay ba'dahu yogamajum o wonni goɗɗum wa min hadha yukazu kabaru in ay nuziquhum min azabin alimin min menneɓe daga e azaba sha'atuka amman azaba ka o mennete kanka o wiyata ma'ana o waɗa hadaya to o waɗi goɗɗum layfi o waɗa hadaya to o waɗi goɗɗum bo ko o waɗi goɗɗum o waɗa ɗum wiya moɗɗon hadaya nangima ko nandi maji koda ko ɗume deydey no foti to mbe'a ɗum wima to mbe'a mbarɗa a biya ɗawɗon to lelwa mbarɗa inaɗe a biya to bono mbe'a
to goɗɗum makko o ɗume e deydey no foti koda abinci goɗɗo bonnuɗa kama waɗi qima bono nokkere to kamma bono nokkere nden mbiyatoɗa no waɗi hunde bono ɗum ɗo ɗum haddine mana azaba ɗum meɗɗete ɗo ɗum وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر البيت للطائفين والقائمين والركع السجود وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر البيت للطائفين والقائمين والركع السجود jomirawi ya rasulallahi ɗiftinan jeyaɓe allah mumin en ɗo kasire isbawu ana sa'ire komin joɗɗini annabi ibrahim min mbaɗimo baytan o mahanamin suudu kaaba mana o maha suudu kaaba o giɓa suudu li ibrahim min umri annabi ibrahim giɓa suudu kaaba makanal bayti nokkure suudu kaaba liyabniyahu gam o mahandu wa kana rufi'a min zamanu tufan wa amarnahu wato ndu laataken hayru ndun no suudu kaaba ɗum ndu waɗama daga ila zaman tufan ko nden ma en ɗon to gada min umru annabi ibrahim saaki to wangina ndu amarnahu min umri ɗum annabi ibrahim min mbimo ndun ɗon suudu ta mahindu allah tushrik bi shay'a to kowa hawtana jawmirawo imaaru allah tushrik bi shay'a jawmirawo wi to kowa hawtanam goɗɗo imaaru hayru nde suudu am e dow lesdi waɗa hir bayti ali taifina sennanam baytiya suudu am ɗum ɗo min al awsani daga e labbi annabi ibrahim allah umri annabi ibrahim min al awsani sennanam daga e labbi ɓen ɗo rewoɓe labbi ɓe fuu ɓe powottoɓe ɗaɗa rewgo labbi imaaru wal qa'imina yo ɓen almuqimina bihi jooɗiɓe imaaru warrukka issujudi waɗoɓe rukuwa e juula ko wole e nder ɗo suudu kaaba jamu rakin wasajidin ay mowo jam'imo waɗoɓe rukuwa wasajidin waɗoɓe sujuda ay almusallina ma'ana juuloɓe وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق وأذن من أمر النبي إبراهيم من بما يا إبراهيم نادي في الناس بالحج noddu yimɓe nodduder yimɓe bil hajji kowa nodduɗum wara laato to kala jaabiɗoma fuu mana yo wara e haji fanada ala jabali abi qubaysin shikenan sai o ngabbi haare abi qubaysin o ngabbi to on dow maare o wi ya ayyuhannasu inna rabbakum bana baytan awjaba alaykum alhajja ilayhi fa ajibu rabbakum يا أيها الناس إن ربكم بنى بيتا وأوجب عليكم الحج إليه فأجيبوا ربكم سيئندي yimɓe jeyaɓe o wi ya ono yimɓe kowa seetinonana kowa wara in ande jawmi on mahani on suudu o wajibinani on yehi dow moɗon o wajibini dow moɗon kowa jaabo noddandu ma ko wara hijja suudu allah waltafata bi wajhihi yaminan wa shimalan hanko annabi ibrahim o huusiti hirna o huusiti woyla o huusiti fombina gaba ɗaya waɗa to o huusa o noddi sayde o hoosi hirna o wiya ayyuhanna o huusi funa o wiya ayyuhannasu inna rabbakum bana baytan awjaba o fuɗɗiti o huusi hirna o fuɗɗiti o huusi woyla o huusi huusi fombina gaba ɗa nokkuje fu sayde o huusi ɗe fa ajabahu kulla man kataba lahu kala omo allah wajibinani an yahujja min aslabi rojawi kala omo allah hokkata damare hijjoya fuu kala mo allah hokkata damare hijja fuu gada ñande ruhu jaabi annabi ibrahim da annabi ibrahim noddi daga ɗon ruhuji kijjoyoji fu keɓe ɗi jaha toon kijja fuu gabaɗamaji gar ɗon ɗi jaabi noddanma ko ɗume noddan ko ɗume ruhu ɗo noddi wi na'am lalley mi ware to kala mo ruhu wi yo ware fuu inen ɗon nden sa'ire ko annabi ibrahim noddi fu to inchallah e fofango makko mana o mayata o hijjoha ko aliwaji na o wi man kataba law an yahujja min aslabi rijali ko nden duniya woɓɓe ko wawi toon aksari duniya nu fu kowa ko nani toon nder ɓaɓɓe babaji dadira babiraji o arhamil ummahati woɓɓe bo e nder renga inniraɓe gam ko nden ma woɓɓe natima ana renga inniraɓe ɗuɗɓe fu bo ko nden ma toon ɓaɓɓe babiraji kowa jabori labbayka allahumma labbayka
wato da annabi ibrahima o noddi woɓɓe fuu daga mbaɗga wigo labbayka allahumma labbayka kala on mbiɗo labbayka allahumma labbayka fuu o hijjoye wa jawabul amri ya'tuka ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق yatuka rijalan o worɓe yimɓe ɓe mana yo garante yatuka ɓe garante rijalan mana yahoɓe e kosɗe ɗo nawo yahoɓe e kosɗe mushatan jam'u rajilin mana yahoɓe e kosɗe ɓe garantama annabi baranta a noddi ɓe fuu ɗuɗɓe fuu ɓe nodduɗa ɓe yo garay kijja e dow mana ɓe gara e kosɗe ko nden wato ka qa'imin wa qiyamin wa rukbanan woɓɓe bo e dow magganteji muɓɓe jaata ala kulli damirin e dow kala ɗerni kol koyngelo kol kombagol ma'ana kala poyngel fuu goɗɗo waggoto poyngel muɗum yaha ay ba'irin mahzulin amma e joni ɗerningel maɗa poyngel a taɗa kajo kawtirɗa ceedol haji ma kol daja a tawan konemo ɗerningel joni kam sabu waɗa joni waɗa baggotoɗo geeloɓel fa makka ay ba'irin mahzulin geeloɓel poyngel ne kulli damir ɗum ma'ana wa huwa yutlaqu ala zakari wal unsa wo wiigo kulli damirin ɗum a wiyata on ngeelowba ngora tan o wii a wiyata yew ngeelowba ndewa mana dawamir ɗum yo hooye ko ngayi e nder maaji yatina addawamiru hamalan alal mana hamlan ala mana alal mana mana ɗum hooye mana dawamir ɗum yo hooye mana ko ɗum yo hooye goɗum yo hooye dewumma yo hooye ngora ko hooye ndewako yatina min kulli fajjin amigin ya annabi ibrahim to fa a noddi lalley bo ɗuuɗɓe maɓɓe yo garante min kulli fajjin daga e koola ko ɗeɗate a miiqin lugguɗe goɗɗiɗe ma'ana ɗariqin ba'idin ɗate goɗɗiɗe kama no gi'eten jooni ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير أوي بنغرانت النبي إبراهيم ليشهدوا أي قم بجهل أي يحضروا منافع لهم بنغري مكة بجهي مكة تندي بالنبي إبراهيم بكجويا woɓɓe maɓɓe bo jahalira makka ɗum fama e bote are duniya ma goɗɗe ma naafi aɗan goɗɗum ko botata ɓe ma ɓe jahade imajum wi duniya botojum ɓe ɗoɓɓi duniya bitti jarati mana goɗɗo fa e ɓullo goɗɗum yahara makka ɗum hawtade haji muɗum o ɓullo goɗɗe are ma o yahara makka ɗum toon o sorroya o hawta haji ma ko ɗum e luumo fa o heɓra ɗum goɗɗum hajum ma to yi are jame ma aw fil akhira to bo neɗɗo yahada e goɗɗum ko sorrata heɓa riba ɗo e duniya ma ay yo heɓeni riba kam ɗum lahira aw fil akhira aw fihima ko bo ɗi fuu neɗɗo heɓeyɗi neɗɗo yaadi are luumo muɗum waɗa luumel muɗum heɓa ko heɓi kamma e hijji haji muɗum boɗɗum kamma warti jamtila tora heɓi seedera heɓi e hijji muɗum heɓi ɗiɗi fuu kenan goɗɗo bo heɓa gotol nder maaji aqwalum konguɗi ɗuɗɗi wa yadhkuru smallahi ɓe jahaye toon ɗum to ɓe jeehi toon ɗum ɓe mbaɗa ga innugo inde allah fi ayamin malumati nder balɗe innaɗe i woodi balɗe lahatiɗe hanjene balɗe haji ay ashru zilhijjati gada sappo wato lewru lahiyaru daga sappo maru ɗon ɓe puɗɗata wato ɗum hanjere kayneɗe ɗum fuɗɗata ɗen balɗe gada nanguki maru yarugo sappo maru i gongol konngol gongol bo wi aa ay yawmu arafata mana say ñande arafaɓe puɗɗa gongol bo wi ay yawmu nahari nufete fi ayamin malumatin ɗen wato a yawmu nahari nufete ila akiri ayami tashriqi ñandere ndeɗon to haji heeñi jonto nde juuleten iidi enen ɗo gada ma'are woy gongol konngol bo wi yarugo ɗen ɗon balɗe tati ɗe ɗum lirata ceeni ayyamu tahriq ɗen ɗon aqwalun ma'ana konguɗi ko tati ini ɓe mbatta alama razaqahum min bahimatil an'am ni wato ɓe waɗa ka innugo jawmirawo e nder ɗeɗen balɗe gam ɓe gettira jawmirawo e dow ɗum ko riski ɓe min bahimatil an'ami daga e dabbaji maɓɓe nde e morɗi key al iblu geeloɗi wal bakari nayi ɗiɓe keɓi ɓe rayi allati ko geeloɗi maɓɓe tun haruɗi ɓe looji fi yawmin iidi ñandere nde iidi maɓɓe wa ma ba'dahu yo ko arti iidi ɗum ma toon min al hadaya ko bo ɓaawo iidi ɗum ma ɗum ɓe mbaɗi gago hadayaji maɓɓe toɗi makka ɗum wabbo haya ko lahiyaji maɓɓe fuuni ɓe keƴi allah hokki ɓe bawɗe no ɓe mbaɗa ɗum fakulu to allah hokkima a heeɓi a waɗi hadayawa maɗa
ko bo lahiyawa maɗa kay fakulu minha ñamdaga e nder maga ida kana mustahabbaran hadayawa ngam fa amma hadayawa maɗa to nga mustahabbi mana o a ñaame e nder maga to nga mustahabbi amma to nga farilla a ñamata e nder maga waɗimul ba'is al faqir no ma ñamna ñama amma fa ñamna albaisa goɗɗo sharraɗo ma alfaqiri sharraɗo talagajo mo wala hanko ma lildama mbaɗa sadaka e nder majum ay ashadidatul faqr sa'ata talawji muɗum ne ba'is alfaqir ko bo lahiyawa maɗa gamma hangama a ñama iyaka ko ñamɗa e maga no mbaɗa sadaka ko mbaɗɗa e maga kamma ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق wato summa liyaqdu tafasahum hoti kadi ta heɓi ñande a waɗini a heñi haji maɗa kadi gabaɗa a heñi haji to daga ñande kadi liyaqdu hay kadi tasta tafasahum ñorwolle ɓandu maɗa mana jaha ɗotoɗa awsakahum tuhudi ɓandu maɗa gabaɗa ittandi wasi asomi ñorwolle ɓandu maɗa gasawo maɗa ko ɗum funo a fembaki ɗum funo a itta peɗeli maɗa ka ɓuuli zuhuri bono juuɗɗi peɗeli maɗa gada karmiɗiɗano ya taari ngudaga fu hangamanga heewi tundi alhonayga gada ñande kadi jaha lotoɗa itta ganɗon nguda itta peɗeli maɗa pemboɗa kadi moƴƴitinoɗa daga ñande allah hokkima isini jaha mbaɗa noon wal yufu nusurahum kebbinon alkawe moɗon ɗe koɗɗon bo bittay diidi wat takfifi wal yufu ɗum wato nusurahum min al hadaya wato alkawe moɗon ɗen ɗe koɗɗon ɗen min al hadaya daga e hadayaji ɗi mbatton waddahaya ilahiyaji moɗon fuu gabaɗa kebbinon ɗum wal yatawafu kadi to on keñi ɗum fuu on keñi ɗum hande on keñi haji moɗon on keñi hadayaji moɗon komin ɗum fuu on keñi ɗum kadi on immoto dillon ko to lesdi moɗon on garta e lesɗe moɗon to jehe wal yatawafu jehe mbaɗe ɗawafi moɗum wiyata ɗawaful ifada ɗawafi kadi mo jaɓɓitaki johon mbaɗoyon ɗawafi e suudu kaaba bil baytil atiki e suudu ɗum ɗo yenɗuduke e suudu kaaba ay alqadimi yenɗudu li annahu awwal bayti wudi alinnasi gam hayrune suudu a artudu resa e dow lesdi hanjum ndu wiyante baytil atiq ذلك من يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه أحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وإلا لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور جومراوي to waman yu'azzim hurmatillahi lalle kadi kowa mawnini ma'ana ɗum ko allah harmini mi iya ma la yahillu intihakahu o mawnini o nani ɗum fi allah harmini sekkitki shari'a muɗum gada hul allah kulol allah maɗa hanma sekkita shari'a allah o huwa hanjum kay ay ta'zimu ha mawninki teddinki ɗum ko allah wi teddine teddinɗa ɗum ɗon khairul lahu inda rabbi hanjum ne ko ɓurani neɗɗo faro jawmum faro allah muɗum fil akhirati ilahira wo illal lakum lanamu allah e dattinani on i woodi nder dabbaji ɗi allah dattinani on akala nam akalam ba'da zabhi kirson ɗi aɓanna ñamon ɗi ɓawa dow on kirsiɗi allah wi ɗum halal imoɗon banda i allah harminani on nam illa ma yutula aleykum gabaɗaya maji ɗi allah wi'a on haramun fu to onon na on haramun imoɗon allah dattinani on ñamonɗi sayde ɗinɗi ɗum jangani on taharimu harmuki muɗum to on do tahaloyiɗen nder alquran to allah wiyata hurrimat aleykum lmaytatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li gayri llahi bi والمنقلقة والموقوذة والمتردية والنديهة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وما بها فايهرقتون آية كدي دين هنجي دي الله هرمينني يوم باند إماجي الآية وهي فالاستثناء منقدئ واتو اتتين كيويكي واتو إلا ما يتلى عليكم ويجوز أن يكون متصلا والتحريم لما عرض من الموت ونعبه واتو يودي كئد فئد واتو لاتي دي بنو واتو وهذا بيال هذه غواتا نانغا هيرسا كوكما مبنو روانو ما دا ورانو مانغا ورتيرام مانغا كينان دو هردو ما دا داما تو فاجتاني برجسا
goɗɗite mana ɗum ko Allah wi on yo shoɓɗum min al awsani daga e labbi goɗɗite ɗum Allah wi on yo shoɓɗum key rewki labbi to on ndewete labbi onon musulmi en to on ndew labbi ko mumin en min al awsani min ngam bayani ay allazi huwa al awsan ɗum ko wi'a on lawru anni muminijo wala ko watma e lawru wajitanibu qawla zur goɗɗite e konngol sheydan zur konngol ɗin ɗi fewre ay a shirka billahi hawtanki Allah goɗɗite hawtanki Allah fi talbiyatikum aw shahadata zuri goɗɗite mana sheydan zur ko bo e nder labbayka moɗon ɗum mbiya ton labbayka allahumma labbayka illa sharika laka huwa mamalaka an woy ɗuɓe mbiya waɗaga wi ko Allah ala jabaki maɗa jamira wala mo kawtuɗa tawi on ɗon mo kawtuɗa tan lahatiɗo hanko o jeeya komin an jeyimo woy kenan ɗum kadi ɓe kawtana jawmiraɓe woje labbayka maɓɓe to hanjum jawmiraɓe to on mbaɗetenoni e nder labbayka moɗon aw shahadata zuri ko bo mbaɗon sheydan zuri shahida ɗon fewre ɗum ɗon fuu ɗum haramuni dow moɗon onon mumini en حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق وحنفاء لله وي دين الله كان وي دينة ملة إبراهيم حنيفا كان نونك كوتو ينتا دين النبي إبراهيم ليش تتك النبي إبراهيم مسلمين عادلين معنا مسلم وشلمانيك عادلين دوي مسلم أن إماك عادلين دوي واتو بعادل شيء عن كل دين دوي لي بمعنى إكلا كو كاي دين كوكما دوي لي كايكلا كو كاي دين سوى دينه مسلمين hamɓene woy ɗoyniɓe o muslimina adilina an kulli dinin siwa dinihi hamɓene woy to fa muslimi en tefata ɓen ɗon ɗoyniɓe e kala dina fuu ko luuti dina fuu ko luuti dina musulunci wala dina ɓe tokkata ko luuti dina musulunci gayra mushrikina bi hamɓe kam tana en ɓen ɗon hawtanoɓe Allah na on ɓen ɗon hawtanoɓe Allah mana takidul lima qablahum ana kan ɗa artuka kaka sembiɗinta wa huma halani min alwawi wa man yushrik billahi ko wa hawtani jawmirawo wiyo rewe goɗɗum rewa Allah no o wontir neɗɗo to hawtani jawmirawo wiyo hawtani Allah dewal rewa Allah rewa ha cooc hawta ɗum misali no o wontiri faka annama karwa min assamai fatakaɗɗafuhu ttayru o wi bono bifta ɗum yahara toon asamanji bono neɗɗo kama neɗɗo o e o yahana o yaharama asamanji toon asamanji enen to en gi'atama shikenan gara toon gara ɗon ma o hubinoya o dilloy wuuyi o waroya nanga o warnoy ɗo goo ha ɓattake ɗo go gada kammanga o gasula wiftimo sawa to wiftimo fatakaɗɗafuhu ttayru ay ta'kuduhu bi sur'atin ga wiftimo no yaawi aw tawi bihi rrihu ko bo hendu biya hoo'imo aw tasquduhu ndu yandino ɓe wima kani nga hooyimo sona nga nanga nga hoy ko bo hendu wiftimo dillinimo ko adima ko to oni go ndu heroymo caga wonde ladde nde ɗum anda toye hanjum ne fima kani nokkure sahiqin baidin woɗɗire on ɗon ay wala kammiɗo o warte to noonne kawtanɗo Allah wala kammiɗo kawtanɗo Allah heɓe rahama Allah fa huwa la yurajja kalasu wala kammiɗo kisdam maako ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وبذلك يقدر قبله الأمر مبتدأ وتقوم في ومن يعظم ومن يعظم شعائر الله كوا مولين معنا على ما دين الله ɗum ɗon mawninki alamaji dina Allah fa innaha ay hanjum ay fa inna ta'zimuha wa hiya albadanu allati ta'dili alharami wato hanjum ke mana ɓandu ndundu ɗum wato ɗum nuldata lil harami ko bi an tustahsana wa tustasmana woy ɗumene ko ɗum alamaji mana kulol Allah ngol woy hanjum mawninki kulol Allah ngol fa inna ta'zimaha hanjum ke woy albadanu o dabba wa mara ko bo ɓandu allati ndun tahadi ndu kandi